472 e 473 ka tafsir Alqur'ana de sura 40. O wi ɓe, "Wa ya qawm, kono yo yimɓe an, mali kon ɗum heɓi lan ad'ukum, miɗo noddude on ilan najati faade daɗal, wa tad'unani, hiɗon noddude lan ilan nari faade yiite. Tad'unani, hiɗon noddude lan li akfura billahi, fi yo mi yeddu Allah, wa ushrika bihi, mi kafida mo, ma laysa la bihi, ma laysa li bihi, konko alana lan e muɗum, konko mi mara e muɗum ilmun gandal. Wa ana mi ad'ukum, miɗo noddude on ilal aziz, faade rewgol oɗo Allah jo tedduɗo, al ghaffari, yafotoɗo. La jarama, sikki wo ala, anna ma tad'unani, wonde ko ko on ɗon lan noddude ilayhi faade mum, laysa lahu, alana ɗum da'watun noddandu gongaru fi dunya ka aduna, wala fil akhirati, wona ka lahara. Wa anna maraddana, e wonde pellete ruttorde men nden ila Allah, ko faade ka Allah. Wa anna al musrifin, e wonde no feƴƴintinɓe bone ɓen, hum ɓen ashabun nari, ko ɓe woni yimɓe yiite ngen. Fasatadhkuruna, aray non andon, aray anditoyon, ma aqulu lakum, ko ko mi woni on wowlande ɗo hande, kono hara laawike. Min non so wi on waray lan, wa ufawwidu amri, haray miɗo fawa fiyake an on, ila Allah, faade ka Allah. Inna Allaha, no Allah, basirun, ko sutiɗo, bil ibadi, yeeyaɓe makko ɓen. Honno feƴƴirno? Fa waqahu Allahu, Allah dandi mo. Sayyi'ati, boneji ma makaro kon ko ɓe fewji, ɓe wargol mo, Allah dandi mo. Wa haqa, jippi, bi ali Firawna, e kon el Firawna ɗi, su'ul adabi, ko ɓuri bonde kon e lette. Honɗum? Annaari, yiite ngen. Yuraduna, hiɓe weɓite, alayha, e hoore magge, ghuduwan, bimbi, wa ashiyan, e kikiɗe. Wa yawma taqumu sa'atu, ha nyande darngal ngal dari non, adkhilu, naadoye non on sey ala Firawna, kon el Firawna ɗin, ashaddal adabi, ka ɓuri sattude lette. Wa idh yatahajjuna, ante tuma nde ɓe wenjayno finnaari ka nder yiite, fa yaqulu du'afa'u, lowɓe ɓen wi'ana, lilladhina, wonande ɓen istakbaru, mawnintininoɓe, inna, menen, kunna, men laatike, lakum, wonande on, tab'an, ko onon men yokkuno. Fa hal antum, taw si onon, mughnuna, on nafay dunci on, anna e amen, nasiban, geɓal seeɗawal. Bere wo ko heɓi ɗon feere, minan naari, immorde yiite ngen ɗuyta non men. Ɓay ko onon men jokkuno, koye jurumon men heɓi ɗum. Qala alladhina, jaaboɓe, istakbaru, mawnintiniɓe, inna, no enen ɗo, kullun, en fo, fiya eɗen ka nder yiite ɗo. Goto men faabotako goɗɗo. Inna Allaha, ande no Allah, qad hakama, gomɗi o ñaayi, baynal ibadi, hakkunde jiyaaɓe ɓen, nunɗal ngal o andirangal, taw enen kon naatoɓe yiite. Wa qala alladhina, wi'a ɓen finnaari wonɓe ka yiite, ɓe wi'ana li khazanati jahannama, wonande malaikajo aynuɗo yiite jahannama nge, ɓe inna, "He, ud'u rabbakum, torane men joomi mo, yukhaffif anna, yo foygintinan men yawman, hayso ko ñallal gotal pet, min al adabi, immorde lette ɗen." Allahu akbar. Wayliten. Qalu, ɓen malaika ɓe jaabo, ɓaawo duuɓi wulure goy, "Awalam taku, e laatanoki, ta'tikum, hino arayno on, hino addanayno on, rusulukum, nelaaɓe mon ɓe, bil bayyinati, hujjaji feeñuɗi?" Ɓe jaaboɓe ɗum ɗo kan ɓaawo duuɓi guluuje tati taho feƴƴi si ɓe jaabo ɗum ɗo. Qalu, yimɓe yiite ngen jaabo, "Bala, oy, ɓe addanno men few." Qalu, yi malaikaɓe aynuɓe yiite nge wi, "Awa, fad'u, noddane hoore mon, toro ɗon Allah, menen min mara hunduko tuggirkol Allah fii ɗum." Ande non, "Wa ma du'aul kafirina," du'a heferaɓe wonali, noddandu heferaɓe wonali, "illa fi dalalin," so wona e nder majjere. Inana menen, "Lanansuru rusulana," wallahi men wallay nelaɓe amen ɓen, "walladina," e ɓen, "amanu," gomɗinɓe, "fil hayati dunya," ka gurnan aduna, "wa yawma yaqumul ashhad," e nyande seedeɓe ɓen aroyta, nyande seedeɓe ɓen daroyto. "Yawma la yanfa'u," nyande tawi nafata, "azzalimina," toñuɓe ɓen, "ma'dhiratu," ngantoji ko ɓe addata kon. Walam tano wodani ɓe la'anatu kudde ndi, walam tano wodani ɓe su'u dari ko ɓuri wonde e galle. Walaqad atayna Musa, gomɗi men okki annabi Musa alhuda peewal ngal, wa awrathna, men ronini bani Israila, bani Israila, alkitaba, deftere nde, hudan ko nde peewal, wa dhikra ko nde waaju, li ulil albab, wonande jomiraɓe haqqillaji. Fasbir, muñño, ya akhi, inna wa'dallahi, andu fodore Allah nde haqqun ko nde gonga. Wastaghfir, insinano, li dhanbika, bakkatuji maɗi, wa sabbih, subbu, hinoɗa, bihamdi rabbika, yetta jomma, bil ashi, kikiɗe, wal ibkari, e bimbi. Innal ladhina, anduno ɓen, yujadiluna, wenjoɓe, fi ayatillahi, fi ayaji Allah ɗen, bi ghairi sultanin, ko alda e dalil, atahum, arɗoɓe, in fi sudurihim, andu ala ka nder ɓerɗe maɓɓe, illa kiburun, sona mawnintinare, tawile, ma hum, ɓe wonali, bi balighihi, hewtoɓe e nder nde mawnintinare, kamɓe woni hottade ɗon hoore maɓɓe. Fasta'idh billahi, ammo lor Allah, yo Allah dande wa'ugol non. Innahu, no Allah, huwa samiu, kanko nanowo, albasiru, sutiɗo. La khalqu samawati, wallahi ko tagugol kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, akbaru, ɓuri mawnude, min khalqin nasi, di tagugol yimɓe ɓen. Walakinna, koni tun, akthara nasi, ko ɓuri hewde yimɓe ɓen, la ya'lamuna, ɓe anda ɗum. Wa ma yastawi, fotata, al a'ma, bunɗo, wal basir, e sutiɗo. Walladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, golloɓe golleli moƴƴi, ɓen